assalamu aleykum musidɓe fulɓe daroɓe fulɓe tv komin musidɗo mon Kadidiatou Diallo hande noon meɗen arani on Jabakunda ɗo central Badibou Jabakunda ka chief Alaji Diagne hiɗon andi chief on ko hewɗo place makko because si tawi mo dari fi guure heeɓo e nder leydi nin haray ko on ko chief because yette baɓe si ñamani tan haray moƴƴata te noon hande mi ari ɗo mi tawi galle makko komi wowa ɗo tawde because mi tawi ɗo tracteur e machine hun gokkun kadi remay kun sakuji engrais kadi fowno ɗo machallah ɗum holli wondema remgol ngol chief no jokki ɗum kono mi watta hewde sina mi jonnama toon e hiwrodira e daara e ɓemo ɓen mi weltino ɓeta pour ara ɗo ayi ɗo min ko demowo mi andi ɗum min ko demowo min ko chef kono mi demowo won mekam hikka yimɓeɓe huuli premiére yimɓeɓe huuli seeɗa saabu ndiyam hewani kono joni yimɓeɓe welti saabu ndiyam heewi guerteji fuɗɗi awdi hewani ñawoña kono yimɓeɓe ko waɗi ɗum no moƴƴi min hooram rowan mi yaa toniji 40 gawri kono hikka mi remi ɗum ɓuuri ɗum toon fof moƴƴi suwa jibini taw kono bape o moƴƴi guerte ko noon dam ko laamu nda walla yimɓeɓe no ɓete saabu hikka engrais o jippi a yiyani engrais o joni saku garta ko 1.000 tan ala faw min ko sodata hitande fof ko 350 komi watta sa naati e maaro o ayiyat ayi gawri o ayi makkari o ayi guerte o ɗum fof ko guesam ko ɗum tagi engrais o ne heewa ɗum fof ayi ɗum fof ɗum yoddata ko sak kono hikka agriculture naaɓe walli yimɓeɓe no ɓete saabu ko gonga engrais on demowo si ala engrais tan demowo ne ustat kono hikka kana wi ala kalis kono sa dañi kalis a heɓa engrais saabu sakuji hikka 1.000 tan sa fontinta heɓa engrais gonga ko wiɗa kon hay kami jooɗi ɗo mi yi yimɓe no ara no yalta no arde fi engrais on te noon mi tañƴini a sattinanani yimɓe ɓen koɓe addu seeɗa ko heddi ko ɓe yoɓira seeɗa rewɓe worɓe fof no arde joni ayi ɗo ayiya rewɓe ɓe ne ara mi waɗi feere ha mi andi ɗum joni 1.000 na heewi kono kala heewi en 600 si addi heɓa engrais saku sa heeɓi 1.200 heɓa sakuji ɗi rowan si wuuri yoɓa ɗum a yiyani yimɓeɓe naara waɗi ɗum feere ha mi heeɓi ɗum saabu miɗo andi hikka awdi heɓani a soodi awdi a soodi engrais ɗum fof ko ɗumen ko ɗum tagi ballowo pour heɓa seeɗa sa yi ɗo engrais ne jippa e ɗo fof ko ɗum ay hikka maaro o yimɓeɓe ko remi to heewi rewɓe a yiyani rewɓeɓe kono rewɓe ala doole kono kala heeɓi sakuji 3 heeɓi 1.000 ko heddiro rowane yoɓa ɗum ko ɗum mi wallata yimɓe chief ɗum on hono wentelan tracteur on noon ko laamu jonnuma kako a waɗimo tabal saabu mi yiiɗo tracteur de saabu sa yi faala golle maayo yaaju hectaji ya gollugo heewi yimɓe joni doole ala ko ɓe heeɓa machine on noon ko laamu jonnuma kako an heɓani hoorema o ko ɓoƴƴo maaro so machine tracteur ko min baro walla kam baykat fof ko fof heɓani kono ko dañi ɗum heewa aɗa usta aɗa yoɓa seeɗa ay kono sa liggi si weyti yoɓa lewru kala dañi e naɓa to ko noon machallah te ɗum ɗon wallay tunduma on ɗo ɓamiɗa andi na andu remata hen sa naati e faro o tracteur ko remi ɗum ɓuuri etraki 100 min hooram ko remi ɗum ko heddi fof ko yimɓeɓe so Allah jaɓi tracteur woni demowo saabu sa ala tracteur a wawa rem oɗa machine toso ko dari ɗaɗa on ɗon machine woni bojje maaro
sa nawi soñal maaro fof sa yeeyi toon ñande kala 5 kiloji capannayi o ɓoƴƴe eyi kono hay o rewɓe ɓen si yeeyi to parague ma o ɓoƴƴi ha paari yoɓa ɗum yoɓa seeɗa si tawi a foti no yoɓi temedere yoɓa nogas e joyyi musidɓe annani ko Chief Diagne wowli kon Diaba Kounda ɗo Opa Badibou Central Badibou Central Badibou e wari yewtude kono mbiɗa andi saare ma nden no ɓeydade tun joni ka galleji ɗin ɓeydike ka wallahi ɗo premiére ko galle temedere capanɗe jeegom kono joni temedde ɗiɗi capannayyi e nayyi o galle saare nde ɗo eyi a yiyani rewɓe ɓe ne ara tan fof ne waɗi jebtim maaro o ɗumen o gawri o fof Chief hikka noon ko guerte e gawri e honɗum remuɗa joni mi jogantoma ma mi remi guerte mi remi makkare mi remi en maaro mi heeɓi gawri kono gawri ɓuuri heewi kanko e guerte ɓuuri heewi e gawri makkare heewani no ɓete kono maaro o heewi maaro kay sa yewti to a yiyat kono meɗen faala yon ɓeydu makkari on de saabu joni yimɓe ɓen no newɗe guerto ɗe guerto élevage ñamete maɓɓon ko makkari o moƴƴinirte eyyi machallah Chief ko wonoma en tum men faala si wonoma en ɗuuɗi bara ko sifa ɓeɗo wawi faala because kanko tun o wawata gollude leydi ndin sa nani leydi ndin ko ɗum waɗi waɗa chief uji waɗa alkaloji waɗa kansuloji koyo wallidire machallah komi yi galle ma ɗo kon welilan yimɓe no naata tan no yalta no ara ɓe no sooda engrais on soɗani o naɓat a yani min goƴe o huuɓani a yani ɗum bako goƴe kono noon a yani oto sarete nayara gooƴe gooƴi kadi no yeede ha joni ko gooƴi rowani on goƴe ko gooƴi rawano min ko suuɗuji ɗiɗi fof ko gooƴe mi soodi sakuji kala 1.5 CFA kono ko CFA wowluɗa de hana ko Sénégal ɓen sodata ɗum walla kono Sénégal naaɓe ari ko Sénégal naaɓe ari aɗa andi Sénégal ladde ala hen o frontiére o fo ala ladde joni naydi makko e puccu makko si heɓani wawata heɓ ay o si ari jaa ha i guesa o so Allah jaaɓi gueseji fof min ko guese guerte tan guese jeenayyi mi waɗi ɗon fof ko guerte guese jeetati fof ko gawri machallah ɓamen ari ɗo hay si an a wawani yahude ka guese toon mi yahda e ɓe agriculture ɓen ɓe holla men nokkon ɓa gonga ɓe ko yii hooligue eyyi ɗo komi yi ɗo ko machallah si tawi tunduji ɗin fof wallinirama ni ɓe golli kadi heege yimɓe wullata coggu saku maaro inchallah min wattay remande hoore men maaro ko min ñamata kon si wawi onon yi gawri o rowane ko tonni capanɗe jeeɗiɗi mi dañi hikka mi ɓurat sallah kaɓe saabu min ko remi hikka huuɗo e tampinani yimɓeɓe inchallah hikka kay so allahu dañal mi sikki ɗum si Allah jaaɓi a yiyani ɗum fof komi mi hokkama taw wola ceɗɗe seeɗa ɓa gonga ɓe leydi ndin ko hawtandi miɗo faala nanoɓe seɓɓe ɓe nanata pular ɓen kadi ɓe anda ko ɗum fewni Diaba Kounda ɗo Chief Diagne min naata e téléya Chief gamin tara jang woyen kontani bake kaatu kabrim futata jang molɓe dunnayi ɓe funtila ñinuɓe engrais botol sanna tracteur ɓe lorin jang ngalon ne e musene la baleti ni mbara toña kabo ndemu sénélalde aɗa ga seno dammane kanu fay ñimo agriculture kila kolde aɓe jan kabo ndenti 66 fo ɓi sago namanam soto mam fali keme soto aɗum ga seno ke seno moɓu ga seno ke yafo meyatina ga seno ka senole ka duniya samba senole ka mool balunde
ima akere ko kila ko ta en dula gela lafta ni ngi sitano gol ton kunko membe sudala jam ño few asi wo geno ton ya nana parce nte suwol be mbul trakito be mbul su woro wula wala be mbul men ka senoka su woro wula do kulal dum do kulal fana mo seybe jam nadi nolu dol ta mo la bari dol be janni so agriculture to la jang agriculture ko min bi jang aka senal normal ni yaji be nyawa kunda ila fifa on ni moluta jam fara ngola domande fende fo kila ko men be je kabula molu ko ka molu ya amerika fo so ni angara sang etengen dalo nala ko konta plawa soy roson by win wala soy roson by water ni ma wolong ime kila kol ma itandila karandal ma itandila do ko asembo be katinyala o yatina ko to la jang ni kila ko men fele ten akani masima men beten ni firo data abe bulari molu no motron la masima man bete ya fi juna fi ku ya fi juna ya pudaro keje ya dada ko agriculture men bi jang jam mi faman center no ameta par kila kol men kana jang nyina nyin wulo ko no dawda afutata be to pour ka jube sansa musol e kafo la sole e ma kafo je man farol ka wala bi kana wala ben ka ngaraw tala molu ten nge bula woto sa ngela mol bula e kacala bang ni ben ha joni men andintina meden njaba kunda do galle chief Diagne meden jododi do non e gollobe agriculture wombe do ben musidɗo hono wiyeteda min wiye Samba Diallo Diallo men tawima ɗo miɗo wowi arde ɗo kono hande mi ari ɗo hay tracto mi tawi ɗo miɗo andi onon agriculture ko ɗum ɗo wela tan golle ɗe no yawiri tawa ñamete buy heɓay kono ɗum wolanta men ko woni dogude e tundu central Badibou ɗo surtout telemma chief Diagne e ɓe gollide tan alhamdulillah sister a jarama lamdal ngal weeli kam because neɗɗo ka lamɗima ɗum ko woni e dow min ɗamini o wawata hen heɓ ko leeɓi so kulle mi idora kulle daɗo woni chief dega ko ndemowo tigui tigui because hikka tan sa laari guerte ɗe o remi ɗe ɗum a innanta ɗum hectare uji nogay ɓuuri hectare uji nogay so heɓgol awdi hikka ɗe hittuno ñawoña kono o etima ha o heeɓi awdi ndi ganduɗa ɗum ɓuuri hectare uji nogay te hectare ganduɗo hectare foof ɗi andi ɗum koko guesa mawba so fotani ɗon tanne suuna ɗum woni gawri yimɓe ɗum ne mboɗum remi dulaje ko ɓuuri hectare uji tati e hectare ɗum woni hectare uji capan tati ɓuuri ɗum dal so ɗum fof sa miijima joni nayyi ngala so a wawa rem tan mbasa ta ala engrais kono ɗum fof mbo eto hen e doole mum Allah ɗi ɗum hen yawtina te ha joni moom minen hen toro dal so woni ko heɓat dal support mo ganduɗa wa ɗum hen wiyamnanno o heɓiri dépense kulle ndema so heeɓi tan ndema mum ka ɓuurata hew doole so dega no mbiɗani bere tundu ndu ne ndema agriculture no yarata e hen alhamdulillah hikka arno wabtu ndiyam ɗam ido arano ko jagui yimɓe fuɗɗuno wat fisal kono joni ɗo woni ɗo alhamdulillah joni moom ndiyam ari nga wantir ndi immima ko remta ko duula ko ɗum ne ɗi yaaha joni kala hingal alhamdulillah heddima golle Allah gos enen kay hingal en mbaɗi neɗɗo waɗi ko wawi remi remtima ɗum so yeah. joni a woli ɗo hunde ko ɓe mi yiltama ɓawo e saabu andi yette baɓen ko ɓeɓe si ɓe defi ko ɓeɓe yiɗa maafe iɗa wiɗe nayyi ala joni kono ɗum addi ɗum ɗon kadi manquinde nayyi ɗi well manquinde nayyi ɗi dal ɗi wawi ko sababuji kewɗi caabi ɗum ido ɗi wawi fulɓe joni ɓe mbawi aynaɓe ngala aynannoɓe on tuma si ana jogui nayyi hay so woni an ana jogui nayyi ma azumin dat bamo jogui nayyi kono o ala gaynako mo ganduɗa mbo ɗum wawi watte nayyi ha o toppitano ɗum haɗi ko jagui andi ɗum ɗiɗum wawi wonno discourage tambagol nayyi ɗum ɗi wawi hen addu so tamba wayde wonde nde hande ɗi wawi ha joni bere nayyi on tuma koɗo yimɓe ɓuranno ɗi haajor wawi ɗinne ha joni ndin awdi mumen ɗi wawi hay sindi woodi ta wona abeta so ɗum ne ɗi wawi wona hen sababu hen
joni mi ɗuɗɗinta haala ɓano woodi ɓe mi yewtida ɗo joni ko heddi ko yewtata kon sa hewti ka guesa Alaji Diagne to a hollay ɗo yewtida e caméra maɗan on inchallahu jarama boy jarama sis on jarama musidɓe an ha joni min annitina meɗen jaaba kunda ɗo machallah Chief Diagne tan waɗi ha min ari ɗo ɓako wona hande hakkude men e Chief neeɓi te ko gollowo neɗɗo noon si tawi gollowo noye nokku menen lañcayɓe kibaru si min hollirani ɗum haray mi woni naafigi ko ɗum waɗi ɗo e ndungu ngu woɗɗade wimi ɓe mi ara mi yiya golle Chief Diagne ɗen si waɗi yimɓe yiya ɗum woɓɓe kadi wawa hen janggude mi heeɓi ɗo kadi goɗɗo momi waɗa interview ɗo mi yahude ka guese mbaɗi to ɗum Kalilou Tarawale Ndiabacounda Tarawale gonnata ñinan pour ka juuɓe Allah ɗo ko ɓe ñaani gata ngalon ne Alaji Diagne mo dow kula baleti ñinan ɗum nata nga tarakto taraloring a gareɓe tala kan yemune soɗo ɓe mun foleñe ñinan senola ko ɗo mbafala alhamdulillahi rabbil alamin ñinan samaɓe takurin fi feŋolu maŋ problème o soto o ñaama folo yo sefo Alaji Diagne do kulala mati so ala kuma kan fote ñaameŋ aɓe laariŋolu ñaama kaatu seru aye men soto ñoo damma wala mo 5 kilo wuli fula ay wala soto 5 kilo wuli fula ay wala soto ala do ku feŋo ɗum fanan ɗum anin jama mo bele kayinde jee anin jama mole be kayinde je akadi signol la akadi badingol la akadi Masakunda fanan yo mba ala tentula Masakunda fanan ma baba ke mba ala tentula ma ala lojula la kadu niyamo be sano kala bankole be tenkonni yo o banku tenkugo kam mba ala tentula woto kam bake yo Alaji Diagne alen si duwaye bake amun katalalati suwo men ka do ko kaye a futere ñaamen so woro wulala ka dow ko ala kunko ko yo men ɓe ɓurananoma ɗum kambaɗo men ɓe ɓuranoma mo saylem men ɓe dow ko kala woto woye feŋ sotono jammanɗo ñim felaɓe tala kan aka faro ɗo ko mano serum ay 5 kili muwan nin lulle sototo 5 kili muwan anin lulu mano ay wala sototo ay men soto tubañoto molon katum to fono bari man o man kata ñala ɗum mo kalamuta bari ñuni be mumma ke be senele du be kana suwolo ɗum fanan kono yo Allah musol fanan matukel bolo itol fanan bakannare na musol fanan alhamdulillah mbe tentula mbe jeyla mbe jeyla kadi musol fanan matu cewol bolo e majen ni musol lebe bende jang pour kati e manoñi katala pour kam manoñi ka jambando ñin tala kata kela mani farol la musol nin ciol bele bo wo kafo kono yo bi ko le tala jang sefo Alaji Diagne la kor la kono musol fele be tanin nakan be nakan wo dum man sale o jambando ñin dinna pour ka akenna fi feon kan ngam fan na fala sama yo to mansa inshallah tento ba bak yo so ñina mun tala ko mote simi yitanin no jama misilmol bela nimbara bake Tarawale nimbara musidɓe ha joni meɗen andindinamo meɗen jaaba kunda ɗo central Badibou kay galle Chief Alaji Diagne ɗum fof pour argol dargol golle moƴƴe ɗe jokki ɗen e téléma demal ngal saabu Chief ko remowo min heeɓi ɗo goɗɗo kadi momi yewtida musidɗo hono wiyeteɗa Karamo Sawane Sawane ko yettode pullode ananata noon pular kono gasi wimi yomi arta ko ganaɗo ɗon futalma ngajuɓe ñinan seno alba kaññadi le ñinan seno mbege sawarliŋal ala kaatu sama commencé ma jaketa ɗumandi mbar alhamdulillah rabbil alamin nata men fi wol man problème soto ñi wato fanan jiyo nata ala yake nga sunol fi e falinta ñama nga tiol fi falinta ñama nga manol fanan fi falinta ñama say nga tiol binde mbulo jam fata binde otolo tubañol fanan nge bele sene hani soso nge bele sene fem natara si mona fa balwo kono domo fengoto ntolla jaabe jan mba fi kam
bitun jambando mbole fanandani kam mansa kunda bula ani tarakita kendo awo sambanna se foyna ha katu se ka funyinka ha kado ka funyinkan tarakita kende si abuka sif tarakita kendo beten abuka si yo aya ka funye katu o kade maro bunda warandi mbulu bake wala ala dindingol minu be bantala wal fana ye bulo fay nyokan katu ibuka masa buka be keno ye so foye mo ne fo dindingol fana nyanta dindingol fana e kam mako e baluwoto le kam mako e leyangoto ani su kono problème mesengol yo ni man sa fana ya bulo dun ko to seno la bundala nga jambandol soto anin turo o fana be fe bola bake bay sena ya karo mu sene fengolti ha gambia banko kanja ntol be mansa koma bi mba koma sam adam barola mansa kunda ntol man folta jeje mbe jele fo faw man sola de marot ha ni alain so sabu ni mal be duwala samay futa kayra misil mo besi mudo soto wala mun nakumoti o salam nimbara bake nimbara si sawani musidɓe anga joni meɗen ɗo joni noon mi yewtida e rewɓeɓen woto wi noon meɗen haala demal meɗen jooɗi ka galle kono eɗo reeni tracton ka dari andon ko demal min ari fi mum te kadi noon caméra hewta e ka guese to inchallah musidɗo an kadi hono wiyeteɗa Fatou Ketal Ndiaba Kunda keta mansari yemune fo ñinan kato ngal je jam bisiring alɓe mune kuuto antol ni route le bulobe ñobulu routes ha kabirin serum ibe ma koy kan antol mu do ballati bar ye bulo dun koto ibe ma koy kan ibe fengo dilanna nim banda fano keta ngane jo woyen tol febo bakele ay ma koy na senotole ay ma koy na do koto katu bini do ko ke bi foiro jambando ni posino wala mun tolla problème mode nimmo naate donta wala koy banta fano woto wo mariye kubala ke andu nga soto jumal mansa ya koto wala mun na sefoti sefu kendo min belori musolye anin kewlu anin dimbalu abem ma koyola fengo fem mun na bata date tolla sefo ka bambu nyawo komale ay bambu mansa koma a kumbalin fulolo pour mansa sim ma koy ninna dimbalu me kala nyamen Chief Alaji Diagne bari ni ko Chief Alaji Diagne musol fanen le ba koma de Chief Alaji Diagne lo nya bambanta bar musol min fanan ba koma wol fanan lo nya beteyata ngajele alni Mariam be dunnal be fundila safer la be je albe fenko digan nyinala musol be mbebe tentula mbe jayla katon ala musolu sabarata e munyata duntaja wato konton sima be nyim meeting wala mobe la kadomo atabe minna jisuma be minna woto fana wonjobe minna o fana munna kayra jamalati barambe duwala na mansa nyon tangoy mem mum famati adama baro alama ala mindala palasoto alama laftami na 2026 alayo dinna nyum banko kam bara bake ngalong ite yela abuko yela diamo soronde bare mune molla bata dati surtout altol musol nalbe do ko katu yeddon tor kole fode ko julujo bukake kolyati ani tumando bato alala mansa yato hani bi julo manken ni tema katu niya dinna nga do ko ka nga naka do ko nga jabol wafi kana du nyokan nga mitimba kumandi nga lungo fay momo yela julo samanan wo julul jo akaka nyamale man kole ya da soto woto folo ala wafirdula dum mun tolete na nka wafiro ke kerapate nka wafiro ke farafeng abuko alkalu molle noma fodol fana ka bo kombale kanal noma na ha njende njaawul kana janne dol ka jabo sang dol benna kan salatul sanna dol benna jato sanna bari dol bije abuka benna fayro fe mfangol le kam moto tangata farafenye nga fayndiro ke je abuko kolya kuteje kato nunto hani duto isatara abe boy kan taring bare saeng komode hanni man duta songo soto ika wotole ya kundung momo e do mandi soto fembuka tinya sai fengo ferending abuka tinya e kaaje duta wafilal sina ye dutol sammol masuwo kono ye samba mol basanna bi dunya kay membe je drong fondin kewlu nganya tilin do kola bari man sa bulobe kotole abe ma ko kan jambando to anim posino ntol fana ya kata drong nganya tilin do kola do ko wala ka konko bay siebu ka konko bay anilla do da mala ka konko bay kajibe bin to lanyin sefo aka nyo soto bota kemenin feng
tiyo aka fali keme fulani fen soto andu misilme jamala ke balu wala o koto abe doli solo nyobo tola abe doli solo tiye bo tola wala tana do nyontala defan ngala nyoboto jamale do mode abanta wala na do nyonte dola ala do ronne bajo ala nyona rime jabe botol dila molla labe tiye boto dila molla wala na fondin kewla alinga kata nganyaatilin dola do da mal se konko bayno banko kan ka doke da mal se konko bayno banko kan nimbara bake kacha diata ngalong mi dani musib mi tayay dun do rek mi acca cameraman on hewtana men kan gesa Alaji Diagne ba ni bi ko men yiltotobe hande hara on jaram ko jokkudo men kan Fulbe TV. Ok mawɗo mi yo tracteur to oɗo ko fi honum walla o tracteur ɓe puɗɗima kulle remangol ndungu ɗum e kulle remangol saroje ɗe so joni ɗo ko préparation kulle faloɓe rem haal fulɓe ko mbiyata ko woɓɓe mbiya ɗum dene so ko ɗum ɓe goni ɗo e hoɓande woɓɓe ɓe danaka oɗo koye kobi woni kono woodi woɓɓe ɓen ɓe ganduɗa a yani yesso to tambiɗo to teplayno to ɓen ɗon ɓen gawi ha paari so oɗo ne ko dulade nde ganduɗa ɗo ne ko fotade reme haal ɗum ɓe goni ɗo heremde nde fadde hobde nde fadde mba gesa suuna won mbaɗo de mba ko chief mbo gimmorɗen to galle mum to Alaji Diagne of Central Badibou kam jino mba gesa te ɗo si a laari lawol ngol ɗiɗum fecci ñawoña kono ɗo gesa wota foof ɓuuri hectare uji ɗiɗi dal so ɗo si a laari ɗo koye gese mum tati he gese mum e tan e jogui gesa suunaji ɗe ganduɗa ɗen ɓuuri ɗo woɗɗade sa kono ko ɗen ɓuuri mawde bom ɗeɗo ɗe garɗen ɗo so ɗo holliri wonde makko min mbiyanno on ko to cuuɗi to ko noon wahi on gari en jii gesa mbano wayi te joni kayɗo wonɗo neɗɗo ɗi hen jogui jikki abbeta te tawti ɗum ne chief o no mbiyannomi ni sa laari mba gesa no mawnori foof ɗo wonambo waɗa supply engrais ɗo kammon tigui sodanta hoore mum engrais mbaɗo o ni foof e ɗe gesa foof so no ɗum ni dal si ari ha wano so woni siwtorgol ballal so wonani hen so kamɓe mbo fota taw he ɓen ɓe ganduɗa e mbawa siwtorede kulle ballal farm input ma ko watte he ɗen gese ko wayno engrais en ni eyyi mba gesa ɗo mba ndi koma darta ko waɗi tan suuna mawɓe fulɓe ko mbiyata suuna ko hunde malade haysi awdaka waptu goto kono e wawi ya ɓendidde o waptu goto mbaɗo ida awe mbaɗo kono ayi joni koɗo wonɗo ni wayno ko hingal ɗum heptodiri so mbaɗo ne ko ha to ɓawaɗe kasuje foof mba yeeyi toon foof so danaka chief ko ɗo woni gese mum ɗe suunaji o danaka ɗo e tawa e gese mum tati he ɗi heddi ko yata he gese bisikki noga he tati gonɗe yeeso so gese mum ɗe ko gese mawɗe e ɗon ko suuna o tan kalten ta en jottaki e guerte he boom guerte ɗen neɗɗo yeeso mum en to yeeso ɗe gese to wona ɗi noon woɗɗiri kono toon foof ko dulaji ɗe ganduɗa sa yettiman dega andat o ko neɗɗo ndemowo eyyi te so wona noon han ɗo si a laari han tundu ndu no woniri ni dal jikke keeɓima he ndungu e hikka a beta no cuuɗiro wonirno ni iɗo neɗɗo ɗaminino hikka kay mom ndungu ɗum wa'anno no wano ni rowanin kono guila ndun ndiyam ɗam fuɗɗi ar alhamdulillah joni kay mom cuunali corti guerte hantiɓe ɓe ndemtuɓe en kantini kono haɗani woɓɓe ɓe ndemto kono hay noon ndiyam ɗam no ardatani jikke ɗe hen oɗo fuɗɗoti ligo kam ɗo sen umo goɗo I am very lucky that the team is here. So don't you come in one, the team will come in one a better. ha So I mean jogi to office to ɗe fof gete kisi ciifon ɗum sena
people bought them in Europe. Like Europe orders in America. Huh? Yeah. So they both come to this place. Okay, but dara lore dara hakkunde lore jangare wayna ɗon mi suke. En gari ɗo en jottima he gesa chief mo gerte wonba so a laari ɗo komin gidori to giri adana ko joni kilométre fof ko he nder gese o me tawa kono min gari ha kullo min ɓara ɓatto ko gese ɗe ɓuri ga dal hingal hettu ko so a laari mba gesa mbamba tawa he ɗen gesa chief gerte ɗen ɗe ganduɗa ɗen o remi hikka so no jiruɗen ni awdi ndi heɓgol awdi ɗi hittuno a beta hikka kono ɗum fof he dow yidde demal o etima o wawi heɓ awdi ndi ganduɗa o wawi rem gese poɗɗe no ɗeni gese so no ɗum ni nak ɗum ɗi holliri de o ko neɗɗo ndemo te si o heeɓino o remiri dal ko o ɓurtat rem no mbimi ni he ngol lawol no min gardini ɗo guila ɓaawo amen to ha guila yeeso amen to ha ɓaawo to fof ko gese mum kono hatta o bedda mo jiiton o to ɗum woni mana o onni si a tatiri o ngol sengo mum ngo ni sengo mum ñaamo ngo tonne mbo ton jogui gese ɓurɗe ɗe hewɗe gese mum ɓayna mino ɗo mo ganduɗa minen gondi ɗo min komi extension worker agriculture mino wiye Samba Diallo so minen gondi ɗo minen taroda ɗo he chief kala ɗo yata ko ɓuuri ko heew minen jaada e ɗemumen gese kono mino wawi wat conclude ma min wawi hantinir haala wigol gese mum kedduɗe ɗe goto sengo ɗen bon ɓuuri mawnuɗe ɗo gese ma ɓuuri hewɗe gese te ɗe gese ɗe gonɗe ɗo gesa wonba ɗo foof mbano ganduɗa ko mba ɓuuri hectare goto because hay mbaɗo ɗo min gonɗo he nder ɗo tan sa laari ɗo a anda mba ɓuuri hectare ɗi wawi bon wona up to 2 hectares so ɗum nde holliri nak dega o ko neɗɗo ndemo te ko buy o yiɗi demal netmo noon ɗi jogii remoɓe walla ko yoɓa yimɓe rema walla kañum tigi remata walla chief kam on hoore mum wona kam on remata te ɓuuri ko heew chief ko waɗat haya dal ko surgaɓe o ɓagata hikka nde hitande hikka nde mo jogui surgaɓe ko yata kamen yimɓe jeetato ɓen ɓe ganduɗa si ari ha weeti kana hanno woni ni alarba because Gambia ɗi jogui aada dulaye goɗɗe ɓe mbiyama gesa yatake alarba woɓɓe mbiyama ɓe jahata paraji alarba kono hande so wonano alarba garnoɗa ɗo hande ni a tawanno ɗo de hanɗo wonɗo ɗo fota yimɓe ɓe heeɗe gese eyyi kono chief kam on hoore mum o rema ni danaka passionally o aran ɗo o liggo kulle ɓanggol dialo kono no o remirtani ɗum woni wondema mbo jogui ko wawi waɗir yimɓe haaya e kulle ko ɓen haaya ɗum woni wonde mbo wawi ɓang surgaɓe ɓen demanta ɗum gese mum suuna ɗe yo gese mum gerte ɗe te wonani bon ɓen surgaɓe mum ɓen ɓe ganduɗa tan ɓen yimɓe jeetata wonɓe galle mum te tan potani toon because Badibou ɗi woni saare nde tundu ndu ganduɗa in central Badibou in particular ɓen ɓe jogui cee ɓe ganduɗa ɓe jogui sukaɓe woni rewɓe mumen ɓe ma sukaɓe worɓe ɓe jogui kompinali ɗi wattu fof wattu ɓe garat ɗo si subaka so wiyanoma wona alarba no mbimami ni wonno han sa a tawanno woɓɓe ɓe heeɗe gese ɓe ndemto eyyi so ɓenne sukaɓe ɓen si kompinaji ɗi gaari waptuji goɗɗi a yahat ɗo a tawat chief ta ko yata e kompinaji joyi ma ko ɓuuri ɗum ɓeɗo gaari dawan demol e demal dal so e ɗin kompinali kompin garɗo foof on ne tamo jogui jobde mum wona free ta ɓe jogui price mo ɓe ganduɗa ko on ɓe mbatta place ɗon ɓe cajata chief kono fi wondema sa o compine ari hande goɗɗo janggo arta hani danako ñande foof ñande mo heeɓi liggotoɓe ha wattu mbo hantinoye ndema moniji ɗe ok no wiyanomi ni dal rowanin ko heeɓi ko he suuna ɗum woni gawri ndi tan ko heeɓi ko he gawri ya he fulɓe ko mbiyata ko andere e gawri heeɓi ha gande guluuje 4 gande 4000 o heeɓi ɗum e ɗemum bo gese suunaji rowanin ɗo ɗo jiita ɗo ɗum ko ɗo suuna waɗanoɗo because ko ɓuuri ko hewno o remirta ko waɗat tubako ko wiyata ko crop rotation hikka si o awi mba gesa suuna hikka no ayruɗo ni gerte ñagaro a si ari a tawa ko suuna o waɗi ɗo suuna ɗum woni gawri so rowanin ko heeɓi ko he gawri yeehi ha he gande guluuje 4 so ɗum boninte fotani ɗon tan ya dulaje kewɗe he leydi he ballal mum ngal toon yetto he sengo gawri he ko ñamete ko particularly he lopitanji mawɗi he bon waptuji goɗɗi sa heeyi toon ɗi moniji ɗi tawata toon sa yimɓe ɓe ñama foof ya foof ta ko kam waɗi men supply ndin gawri so ɗon holliri mom ko remata ko foof wona wondema mboni rema kulle no o wat feed family mum o tan no o ñammin family mum o tan kono no o remirtani ko o sakat ɗum e leydi he dal so dega mom
o ko ndemowo mawɗo. jarama Abdoulaye Mballo e on interview mo waɗanɗami ɗon ka guesse kani on noon Diabakunda o yi rewɓe hannde no ɓe waɗiri bisi ɗo téléma sendugol engrais on e fi ndemal maɓɓe ngal no yarere reeso ɗum ɗon tun koye jaam heɓata ko ɗum waɗi machallah o yi tracte on o yi machine dariɗo ɗo on mo annduɗa bojjay maaro kañum kadi ɗum ɗo fof ko fi naɓugol ndemal ngal te noon goto wawata ɗum Chief Diagne yetti laamu mum ko tawata wallitike ha tawata ɓe wawi heɓude o tracteur toujours ballal gotal yonata ɓe faala ɓuuri ɗum ɗo ɓe wawa gollude ɓuuri ni hara ɓe wawa ñamminde leydi ni haray ko ɗum ɗo mi adda noon komi musidɗo on Kadidiatou Diallo mbiɗo yetta team an on fof mbiɗo yetta Chief Alaji Diagne e ɓe gollidata ɓen fof ko ɗum ɗo sifa ɓe yimɓe président Barrow faala ko tawata ɓe gollay ñamete heewa e nder leydi nin tawa min remay komin ñamata kon Allah ɓeydu jaam e nder leydi ni haray mbiɗo yetta caméraman an on o yi o yiltike o wonti kadi président because kanko yewtiɗayno e neɗɗo won iwruɗo agriculture on ka guesse to hara mbiɗo yettamo kanko Abdoulaye Mballo mbiɗo yejjitani noon Mamadou Saliou Diallo wonɗo éditon e team amen on fof Fulɓe TV mi yejjitani Samba Gueladio Mballo ha France manɗuɗa mo tambiti men hara on jarama ko jokkuɗe men kon e programme ji amen ɗin waɗi e like hande ko fi demi men addanno on jarama waɗi e like waɗon subscribe